Muhammadul Yahya kala ko neddo dañanno aduna e laakhara alhamdulillahi rabbil alamin o faggatimo dum Allah hokkimo dum mbolam lo xamni cierno Yahya waronna ko am ci adina ak ci alakhira eulek fa nu jëm lepp fa tabarakallah cierno Yahya fagguna ko taxawna ko belolam nak cierno Muhammadul Yahya wadi golle makko o wadi jawdi makko o wadi khidma makko haa hebi dum bop o neena cierno Yahya li mu am pam def na ci alalam o wi kambe pop ko duawuma e defare de cheikh alhaj umar alfuti radiyallahu ta'ala anhu defnilo futan kobe ko hen o wi kala ko fotno do halede ko faate dental ngal to bangal gandal e yettude jarnude dino tan ko kongol ministero yaya abdul kan o yottina kongol makko ko dum tan woni ko heddino sabbano ko ha ngara wi so tawi o haali tan ministro haali gayni kongol artaga cierno yamire jaba todo o jabo ciagal dum o yewtida julbe be o duwono julbe amiyuma khafaya kala jinna ci rabasiru tal